assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Windiari TV onon kala on calminama e mbadi kuktidinde caggal calminade noon ko yettude Allah e julde annabi sallllahu alayhi wa sallam e yettude jinnaɓe men kamɓe tigui goni sababu godal meɗen hen juurima Cheikhna Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala anhu non tigui kadi jurotana ahlu bayt rasul en sallllahu alayhi wa sallam en juurima halifaɓe diine e aada en jetti Allah kadi tigui dokkuɗen fartañ eɗen gandi kala dimanche sodo saaha heedi émission meɗen fodde taw wonanta on ɗum ko musiba debbo mo hoore fonde Thily min jaaɓe émission fodde noon garaten hande koye dewle meɗen sen mbi dewle meɗen ma won jooɗi to wiya mbataw koye dewle meɗen kalaten ñande foof kono noon won noon ko ɗum wuura nde won noon a wawa haalde famille taw a haalani hen dewgal nde wonno eɗen gandi ko dewgal tagata famille wodde ko ɗum saabi kala e saaha eɗen gaari hen ko findinde tan e jertinde min ɓurani on andude ko woni e galleji he kono mbata komin hettuɓe haalo tan ɗum saabi emin gaari hen e kala e saaha hande noon gartan koye dewle ɗe ganduɗa ko distance sen mbi dewle distance eɗen gandi aɗa wawi wonde ɗo hen taw ka ɗanniyanke taw ko ɗo jeeɗa taw ka ɗanniyanke to mbawɗa wonde foof hayso tawi ni gonɗa ko Dakar jomum woni ko Fouta on meeɗa yidirde ko téléphone ngaji tan nanodirton ƴammodiron hen ɗum eɗen mbawi wiide wadde ko distance par ce que a wurdani e jomum e wuuro a wurdani e jomum e leegal a wurdani e jomum e nder galle hono no galduɗen wadde e kala e saaha nde wonno eɗen ganda eɗen ndesodiranno ɓi goggo ma ɓi kawma ɓi bamma ɓi yumma taw ko dende e nder galle walla ni taw ko koddiɗo ma walla taw kon bandiraɓe kono noon so tawi oɗon gandotiri moni kala ne andi iwde goɗɗo won moni kala ne yiya goɗɗo won ɗum kam eɗen mbawi wiide kumpa ala ɗon woni kumpa ko dewle distance ɗi ganduɗa oɗo saaha joni mo gonɗen eɗen mbawi wiide ko ɗum ɓuuri hewde nde won noon ko aduna o addirno walla mbiyen ko jamanu wayli nde won noon nden eɗen mbawno wiide jomum ene ƴametano ni e photo ene woodi jomum nelde e photo yiya ɗum taw ne weeli ɗum hummano ɗum taw dewgal ngal so tawi ari kadi ko dewgal belgal wonata kono eɗen teskiti dewle kewɗe hande fitinaji nani hen fitinaji ɗi noon eɗen poti ƴewtade ɗum nde wonno waylo waylo so waɗi tan yimɓe ne poti ƴewtade holko saabi on ɗon waylo waylo no mbimi ni tan dewle distance taw jomum woni ko caggal leydi ndiya jomum e photo nde wonno eɗen gandi photoji joni ɗe machallah kamɓe mbiyata sinap jomum photo ha yooɗa taw mbaɗa kono dendam soro ba oya taw a yooɗani a urani a saƴani a yonta hay goto anda no mbaɗa hono no mbimi ni dendam soro jomum jooɗoɗa noon e nder salle muɗum walla jooɗo nder suudu muɗum walla yaha milieu mo ganduɗa machallah ene yooɗi jooɗo waɗa sinap hoore muɗum so waɗi sinap noon waɗa statut walla nana ɗum Facebook walla nana ɗum e dente WhatsApp oɗon gandi ko kalanmi ko ayi mbaɗono belal ba yiya ɗum tan jaribe wiya woro ko o debbo yonta ko o debbo yooɗi o debbo ko ni wayi machallah leppude jaafoɗon ayi so tawi a alano numéro makko lijjita numéro makko so tawi koye groupe gonnoɗa mbatta noddude ɗum less cikkano no jiruɗa photo ngo ni ko noon woori ene wayi ɓe ganduɗa kañumen ko noon mbay ko naturel no jiruɗa ɗumen e photo ko so tawi a yi ɗumen face à face ko noon mbay kono waɓe no dendam solo mbimi ni so tawi a yi photo mumen hande a huccite mumen a dogat mbiɗa ko ala wona oɗo neddannomi photoji walla wona oɗo keɓanomi vidéo ji muɗum taw ko kañum tigui keɓanoɗa photo mum e vidéo ji muɗum ayi joni noon taw a naati ha nder jiɗa ruttade hen caggal taw a humino gara mbaɗa découragé mbiya non min de sonimi andino mi natta hen nanɗo ha wayno leydi oɗon gandi ko kalanmi ko mbiya min no jirno momni da sonimi andino ko ɗum de mi natta hen ɓe mbi juuɗe heeɓi dande ruttade wodani a hasi ha a naati a haalni bandiraɓe ma humama jomum hurtima e galle ma so ɓooyi noon fuɗɗo addude benke ñenke ɗe addorde par ce que no yironno ma ni sikka hankkandi ko noon mbaɗa guila e ñantugal guila e urdu ko weeli guila hankkandi to jiiɗa fo hankkadi jomum mbiya woro machallah ono jogui feeling ono jirumomi ni machallah ko debbam tan foti wonde joni ɗum foof a yiyani ɗum e makko par ce que ko waɗano ko funtu funere
wona ko ɗum wone makko o jurno hon waɗa sinap ko yo wel oye mo ganduɗa kañum yeɓat walla yo wel oye mo ganduɗa kañum e ƴeewat ko ɗum jomum dartata hen jonnon an ɗum jiyata cikka ko noon wori taw wona noon wori jonnon gadda benke ñenke aɗa wiya ko ni wonno ko ni wonno so tawi aɗa rokkanno jomum natta rokkude jomum so tawi aɗa fijjatnomo aɗa jalda natta wadde ɗum so tawi aɗa wiyatno ɗum jottema natta wiide ɗum noon so tawi aɗa wiyatno ko yaafi man jaafoɗon natta wiide noon jomum no yiito hen hoore muɗum surtout debbo o yiito hen hoore muɗum wiya i jaam o de gandu ne ƴamanno kam de wonani wiyatno kam ne ƴamano ko haala bel ko wonno o haɗami ɗanade jamma o haɗami ɗanade ñalawma kala saaha omo neldemi tawno aha ko jarabi o ko hollum jarabu sinap jonno sinap mo yiyanno oyto wona on o yiiɗo hen jonno o yiiɗa yaltude hen so tawi o yalti hen noon wiye yimɓeɓe jiiɗa resede jaafoɗon sukaɓeɓe jiiɗa resede aha saaha kamɓe gaddanta koye mabɓe surtout an debbo o saaha ko an waɗa provoqué aɗa holla ko ganduɗa wona ɗum woni ko wattinta aɗa holla oya ko ganduɗa sikka kañum ko noon woori taw wona noon woori jaribe jaranomo hunde foof so tawi ari noon yettima kala ko mbiyanoɗa e kala ko kolliranoɗa taw wona ɗum tawi aha ɗum waɗi neɗɗo yo won naturel kala no mbaɗa won naturel Haalpulaar en mbiyatno ɗum kam ko ɗo tawɗen ɗum ngol konngol so tawi aɗa resa debbo oto resa ñande julde walla taw ko yangi walla taw ko inde woppu ha gandanɗa hoorema événement waɗani haydara waɗani kuccira e jomum face à face nde gandata jooɗo kono so tawi ko yangi walla inde walla sinap desata hen debbo ma ser debbo ma no gandirnoɗamo e sinap ni ko noon cerdatamo e sinap ɗum no yo yimɓe ndento ɗum no fewi jomum kala to wawi wonde hollir ko gonɗa ko gonga maquillage no yooɗi ha maayi neɗɗo fina tan loro ha ɓandu mum ha laaɓa waɗa parfum muɗum ƴetta kerno diida ɗum koye feeling jeeya e yidde hoore muɗum kono kay oto hollir ko ganduɗa kadi wona ɗum woni ko woodi ko saɗa hollir ko ganduɗa hen jomum so ari naturel yo neɗɗo ɓuuri hewde ko hollirta naturel ay so tawi aɗa hollira naturel ma chaque jour so tawi jomum ari a ɓeyditi hen ɗum ɗon ɓeydoto ko weltade kono so tawi aɗa holla ɗum ko ganduɗa hoorema ñande fotan ko ɗum kala nde ɓurtiɗa yeeso mum walla nde culmiɗa yeeso mum kuccodirɗa e muɗum wiyata ko wona oɗo gandu noon ndentoɗen ɗum ɗon ene addana en caɗele ko ɓuuri hen hewde hande wiya dewgal waɗi hande iwi janggo holko addata ɗum ko sinabuji ɗi en mbiyani noon kanƴe fof boni ɗen ɗo dewle fof mo dewle distance ene waɗi belɗi ha maayi ene waɗi kadi guurɗi ene waɗi kadi ɗi ganduɗa machallah ha joni joomum nani hen ene ɓesni te ene belde joom galleji mumen hay probléme goto ala kono ko ɓuuri hen hewde so jomum arti waɗa découragé par ce que ko yino ko wona ɗum woni ko yi ko yino ko kolnuɗa ɗum ko wona ɗum woni ko tawi jonno hankanti ene adda probléme aji ɗi gasata nangtoɗa hen jomum ɓoccutoma saabu en jii dewle kewɗe hande moniri noon jomum yima e sinap tan ara wima mbaɗa yinma wiyata mbaɗa yinma ni ko guilay téléphone kaldoton Facebook kaldon nanodiron ala ko heddi so wona dewgal no huume so koreji mum jeehi wiya an kam mo nanda o est ce que a yii ɗum ene waɗi risque gonɗi hen ha heewi risque ji nani hen ha wayno leydi taw wona noon woori ewa min kam jammi so tawi ko debbo so tawi ko gorko so tawi aɗa humana trop tard ka garowo trop tard so tawi ka ɗanniɗo aɗa ɗamini arde haalde jomum hay so tawi ko on pamotiri hadema humde ar joɗɗa jooɗo kaldon nanodiron taw a yii ɗum kañum ne yiima ɗum ɓuuri sirde kono humande taw arani ko probléme nanɗo ha wayno leydi bandiraɓe musidɓe tedduɓe ndentuɗen surtout enen rewɓe ɓe noon surtout enen ɓe ganduɗa a fototo ma lawƴa ɗum ha laaɓa jiiɗomo fof wiya wo tat kaari ne waɗi fayida kaari no yooɗi hande kaari hande machallah taw noon ko Allah andi ko yoni sa huccire muɗum ñalawma a dogat bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko musiba wonno debbo mo hoore fon cilli bummi jaaɓi addantuno on émission meɗen fodde taw noon dewle distance dewle ɗe ganduɗa joomumen gandotira jiidirani taw koye téléphone tan woni WhatsApp woni Facebook woni kala ko wawi wonde tan woni photo woni vidéo ji tawa anda joomum e wat noon gara joddoɗa e joomum kalda e mum nanodira e mum ganda holkañum ɓuuri sirde bandiraɓe oto jejjite wadde abonné
e chaîne meɗen Windere TV mbaɗon partagé mbaɗon abonné no mbimi ni kadi mbete gueɗe ɗe ne jaaro yeeso ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ha saaha goɗɗo inchallahu rabbi e yewtere wonde Oumar Doro ko men image joɗɗo mi salmini foof tan mi weltanima on ha no hannirta ni jokke golle